Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop, la landi siko jaw wontre partiji mo wonɓe suivude Fodé Ya Image Diallo. Kono andirɗon noon, ɗo andi neeɓi ko on ɗon hiide Mamadou Alpha Bari, mais woɓɓe e maɓɓe fayi hannda haa jon ko mbo on Mamadou Alpha Bari. E buy kadi gollira e golle fii yiingo, en fof meɗen eɗen anndi ɗum noon. Mais depuis temps Alhaji Ba Mamadou, Mamadou Alpha Bari fuɗɗi waɗde politique. Alhaji Ba Mamadou innuno Monsieur Mamadou Alpha Bari yo jokku Alhaji Sellu, ko Alhaji Sellu ɓe tangini, ɓe hooli, ɓe hoɗɗi. Ñande goore Alhaji Sellu wawa fonnugol jamaala Gine on sans problème ka leydi meɗen. Gila ɓe fuɗɗi ɗum ɗon kadi, ɓe yi'i haa hannde, hiɓe continue, ɓe abandonnaali, ɓe jokki golle maɓɓe. Si innama parti politique, ko militant ɓe ɓen, wona responsable ɓe ɓen ka parti tun. Militant ɓe ɓen, militant ɓe ɓen, si ɓen découragé ke parti politique, innete parti on hannde kadi wata. Mais si cadre jo yehi, hara ko vice président ma ɗum najo on tigi no wawa remplacer sans problème. Parce que yii yawɓe ɓen négociegol ton e CNRD ɓen no ɓe yehi, ɓe heɓi poste ji maɓɓe ɗin, woɓɓe e maɓɓe. Oɗo no gasa no woodi nodduɓe mo. Ka ministère ji no woodi noddeɓe mo, proposana mo, yo wonu ɗum ɗo, yo wonu ɗum ɗo. Mais o abandonnaali, o jokki Alhaji Sellu. Haa jooni himo jokki Alhaji Sellu, mo yarli. Miɗen tori Allah, yo Allah e militant ɓe buy kadi yii ɗum ɗo, e cadre ɓe goo yii ɗum ɗo, kamɓe kadi ɓe faama, ɓe annda wona waɗugol tun politique woni politique. Politique a ƴetta e conviction, ƴetta, c'est-à-dire engagement e détermination. Hara ko a yawa ɗumanoɗa. Yawon haa tigi tigi Allah walla on, hara ko ɗum. Mais na yawgol seeɗa, sorto yaara ɗa, arda ɗa, gindira ɗa, wona makkanira kaken. Ɗum labaka e parti politique. Donc, si feƴƴi ɗon, en yiyay yimɓe buy sago maɓɓe no yiɗi wonugol milliardaire ɓe, surtout si duuɓi maɓɓe ɗin towi seeɗa. Haray ɓe yiɗi wonugol, c'est-à-dire milliardaire ɓe ka leydi. Kamɓe kadi ɓe yiɗi dogingol 4x4 je, hiɓe yiɗi dogingol e Range Rover je, hara ko immorgol e sifa ɗi négociation. Parce que faut savoir, CNRD nini ɓe waɗa e tout possible fii hendagol cadre ɓe UFDG, parce que UFDG no haɗi ɓe ɗaanagol. Mamadou Alpha Bari noon, eɗon anndi déjà ko wakkiliɗo. Ko ɗum min miɗo remarque hunde wotere. Yette Bari ɓen, si ɓe ƴetti giggol, si ɓe ƴetti giggol, on yaha e giggol maɓɓe ngol haa an tigiri annda waay ko yimɓe marɓe courage. Si ɗum noon feƴƴi, annde si ɓe jokki goonga kan kadi ɓe abandonata. Miɗe welti haa miɗe weltani ɓe mamum men Yette Bari ɓen, franchement. E kadi, mi anndina e jama on fuu mo waawi yo waddoy. Fewndo ɗo CNRD, UFDG tun woni ɓe hadde ɗaanagol nini. Donc, UFDG no haɗi ɓe ɗaanagol. Donc, ɓe yii kadi cadre ɓe kumbaluuji dari, darti. Ɗin ɗon kadi ɓe yii ɗum ɗon, ɓe tawi waay no ɓe waata fonsugol e parti on, pandi yaa waɗa tun piiji gooto. Sa yimɓe goo no haala ton waɗa en waɗa ɗo mouvement réformateur UFDG. Ko piiji birdi birdiiji non. Wata en jaabo ɓe, wata en yewtu hay fii ɓe. Donc, minata grand respect à toi, layinu ma kadi a wakkilo, parce que ɗa anndi sifa ma hannde no fanɗi. Ko ɗum minata. Donc, à très bientôt. Mi anndinta ma noon, ɗa waawno waccude kum petit ma, si mi yii wonde commentaire ji ma ɗin kala e vidéo ji an. Walla ara no welam, mi haa feƴƴiti kero ko Allah Allah noon tun hannde. Miɗe tori yo Allah waɗu barke e ma, waɗa barke e ɓeynguure ma nde. Okka ma ko faaleɗa kon. Yo Allah hisine, yo Allah okku en laamu, yo Allah okku Alhaji Sellu laamu. Mi yiyete ka siège, mi yiyete ka ɗumanna, iɗa fijide e jama on fof, iɗa jala. Ko ɗum woni neɗɗo. No woodi cadre ɓe buy hannde koy, a windanay ɓe. Fii on yewtu tun, anndindiron. Hara no, c'est impossible. Ɓe salo pat, ɓe ina wawi, min ko vice président de l'UFDG, ma min ko mi conseil personnel, kaari. Na non, a jippitoto fonda e jama on fija jala. Ko ɗum woni cadre, na waɗugol piiji on to. Ko ɗum min, miɗe respecti grand on, parce que fii on mo fijida e jama on to, ɗum ko goo. Ɗimmon ɗum, kala ko o yii kadi ko moƴƴani goɗɗo, o kalata, o wallay on tigiri fino on tigiri heɓira moƴƴere nde. Donc, ko ɗum min weliri lan e grand on. Sina ɗum, yimɓe buy no woodi hannde. En fof meɗen, si ɓe heɓi kamɓe sago maɓɓe ko kamɓe tun. I gooto yiɗa puusugo goɗɗo. Ko waɗi leydi men ndi ko ɗum haɗi yaara yeeso. Mamadi Doumbouya non, ko ɗum kamɓe ɓe ƴetti jawle Lagine ɗen fof, ɓe waɗi e juuɗe maɓɓe, ɓe yiɗa yo UFDG heɓu laamu. Kamɓe ɓe waɗa tout possible pour empêcher ko Alaji Sellu. Annda ɗum le wawata marsude. Si Allah waɗima lanɗo, a wona e lanɗo, ɗum wata ma piŋa e gooto. Ko minata, ko monsieur Mamadou Alpha Bari wiyata kon, wakkiloɗen, e ñande goore, en laamoto Lagine. En laamoto kadi Lagine, en fof meɗen annde o wawi, en laamike Lagine. Mais, ko satti o, ko satti annde, satti en nden luttata toon sattude. Ñande goore en laamoto Lagine, en fof meɗen hara en immoto, finen, wallen jama Gine o. Mi tori Allah, ɓay ko kanko on Allah waɗo mo ronkata, yo Allah hokku Alaji Sellu laamu, okka mo duuɓi e cellal, okka kadi militant ɓe ɓen, engagé ɓe ɓe, cadre ɓe maɓɓe ɓen, engagé ɓe hara ko ɓernde laaɓunde fof, okka ɓe duuɓi e cellal haa Sékou Touré ya. Ko ɗum minata. La yiɗi o grand jo moƴƴano, la respecte ɗum, parce que kanko ko aadenjo kelluɗo, o yahaali négociation ji, ɓe proposane mo piiji buy, o jaɓaali, mo jokki golle makko, mo heƴi ɓaawo Alaji Sellu. Hay sa yi publicité ji makko ɗi ngannda e waawi, no woodi yimɓe buy gentotoɓe mo, si ɓe gentike mo waawi, ɓe inna non, ɓe innata grand jo fii ko ɗum ɗo, ɓe inna non, ɓe respecti, parce que mo waawi yewtere, emo waawi kadi encourage ko goɗɗo.